dan mo cellal e sembe yo duuso ɓooy e bakka salatul fatiha. En calmini en juurima dental ngal fof e ardinde salminaɗo ɗo hono ceerno men ceerno Jalaluddin Mahmoud mo ganduɗa ko kañum ardi ɗeɗo golle waɗi hen kadi golle mantinide ene jokki ha e kikiɗe hande ha janggo subaka ene waɗa hen ko ganduɗa ene wawi naftude leñol ngol foof e mbadi koptidinde yo Allah yemmo moƴƴat. En calmini mawɓe men jinnaɓe men taweteɓe ɗo e jonde nde ha e heeɗiɓe sawtuji ɗi e jogorɓe heɗoyade foof. En calmini dendagal bandiraɓe taweteɓe ɗo ha tengti noon e ɓen ɓe ganduɗa ko dariɓe lan ene janga ene jangguina ɗemgal ngal ɓen ƴettuɓe pitali mumen jognidimago leñol ngol ɓe gilli mumen e leñol ngol e darde mumen ɗemgal ngal tawi humpani hay goto. ko ɗum waɗi won jimowo goto biɗoɓe jambaro jasata leñol jaɓat jaɓano leñol jikkiɗo jikku leñol jibinat jambaro leñol jam waɗa jaalo e leñol. ɗum waɗi jambareɓe leñol ngol on jarama no fewi ɓe ngabbi e tule ɓe cori e joloɓɓe ɓe jeehi e nangue e toɓoɗi ngam jangde e pinal e ɓamtare leñol ngol tengti noon to banggue diine o e momtude humam binnagal ala to foof to ɓe jahani ala foof kadi ɗo ɓe jettodaki e ceerno Jalaluddin Ba kala ɗo kulnoɗen ngabbude walla sorde e duuso makko e jangguingol makko e duwaw makko en jettini toon leñol ngol yettode woddani Allah yo Allah yoɓon moƴƴere. e alhamdulillahi rabbil alamin ƴettuɗen konngol koye inde goomu jangde noon sa wi ɗum mbiya ceerno Jalaluddin Ba sabu minen wiyeteɓe ɗo goomu jangde ɓe gila komin cukalon tokson min ɓami yebde e janngude bindanɗe makko e tinɗinoje makko gila law gila e defte ɗe ganduɗen enen kala ha e jayde caafal e kala bindanɗe mum humpitade e finde e jayde he e findinde e rerɗude e daranade ngol ɗo leñol e ngal ɗo ɗemgal e ndeɗo jangde wadde ko gila law ha Allah itti wirnetawo hakkude men woni mbawɗen tarde e darade yeeso makko mbawen eggude e esade e famnade e pammingol makko ceergol cembugol barkingol ngol ha woodi ko waɗa hen seeɗa yettude wodani Allah ko dillete hen e ko deƴete hen ko waɗete hen foof ko e barke ceerno sabu eɗen gandi guila hedde hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi nde Amadou Hampate Ba ari ɗo enen kala eɗen gandi taari ko haalde e ceerno e ko ceerno jaabimo e nde ceerno yamiroyimo nde wimo bisimilla ma sabu en dañi jangoɓe en dañi ko janguete yettude wodni Allah ko ɗum tan woni e fillinde ɗo ha tengti noon e oɗo kikiɗe kadi kikiɗe e nder kikiɗaji taw kadi Allah moƴƴani en arde e oɗo galle mo ganduɗa ceerno inni ɗum jagguingal ɗo bowol wi ɗum Darou Nadwatu galle batuji eɗen pellitoɗo jomiraɗo subhanahu wa taala kala batu jooɗaɗo ko batu jortanaɗo jaɓanede kala gollal bawnogal wonde tengtinoɗe ndeɗo jangde wadde eɗen malnoro ɗum eɗen beltoro ɗum kadi e dañde ngal ɗo dañal e oɗo kikiɗe e dañde kadi ngal ɗo dañal ngal ganduɗa yontere timmude tawi yontere nde jangguinoɓe ɓe keblete hen ko ɓeydade famde diine o no andirte e no jangguinirte beele ɓe mbawa laynude ɗum ha yetto e kala jogli ɗum ɗo ko dañal manggal saabu andude haysoko ñawore wotere e sharia wona hunde werde saka andinde ɗum kono Allah moƴƴani en rokki en mo ganduɗa nde feeñi aduna nde ceerno radiallahu taala anu wino o jeeha ko e seereɓe jamanu janggo ɗum latti aduna o fof humpitima ɗum yo Allah junno gurdam ɗam ha juuta ɓeyda cellal ngal ɓeyda sembe o enenne kadi Allah hokka en ɓeydade ɓattademo e arnanade e ko jogui omo tottira ko Allah hokka en fandinde yettode wodni Allah Mama Samba Diop murtuɗo wi ko jaalal leñol enen fof eɗen gandi ko Pulaar wiyata jaalal wadde omo tambi ko heewi wadde nduɗo suudu fawru gandal yettode wodni Allah ndu nafti e banggueji foof ha ko ɗum saabi Allah moƴƴani en e darde makko e dowuji makko e barke ceerno e kala hitande hebloji enen mbaɗatno ma saada artane hen toon to ɓundu lowre e Fuuta Allah artirani en ha ɗo ɗum ɗo kadi ene jangguina wonde ko Mama Samba Diop murtuɗo wino ko ɗo e Madina Gounass woni capital Pulaar mbeɗa siftoro hitande ujunnaje 2 e jeegom walla jeeɗiɗi
nde yimɓe jehi ziyara ɓesgu Madina e dental ngal fof ari ziyara ɗo ceerno ɗo caggal julde taske ñalawma samba miñum julde nde ceerno habrata en dendagal leñol ngol fof ene anniyi wadde dental gotal ɓe jiiɗi ko jooɗorde nde saison wona ɗo e Madina Gounass so tawi mi juumani no ceerno haalirno ni o wi ɗum arani ko onon sukaɓe ɗum ko 2006 walla 2007 wonnoon hande mbiɗa andi waɗi duuɓi sappo pawɗi yettode wodni Allah ɗum ɗo fof koye piindi ko hollirta wonde ma leñol ngol fof hawra ɗo jungo ceerno jalal ɗo ko poti tottede ko ɓe totte ɗum ɓe cara ɗum e aduna he fof ɗum ɗo ko piindi mum yettode wodni Allah o wiyete goomu jangde ko noon mi haali ko kanko gila 2004 fuɗɗade jangude e jangguinde ene yaha ene lajja hen e yaha e saaji no aduna wayni heewa ɓeeɓa ha hande o eɗen daari e dartinde duɗe ɗe ha tongo e duɗe jeeɗiɗi beele weela hufde tawi woni no capanɗe jeetati duɗal e ballodiral goomu jangde e tabital pulago gardagol Alaji Abou Ndiaye wuro ngo fof huftodinino e takko wuro ngo fof duɗe no gandirɗon noon jangde namdi ko dañal jangde namdi ko sembe yettode wodni Allah karallagal ngal ene heeɓo kala saaha e mawɓe men ɓe ceerno Jalal eɓe o limtiɗo nane ɓe e waɓe no mabɓe ni nana e wuuro he ha e caggal wuuro ngo saaha fof ne ɓeydan en kono namdi ko moyen yimɓeɓe ne mbadda hen ene jiiɗi kono moyen o weeɓani sembe o weeɓani ɗum waɗi yaha daro ha e oɗo saaha kono yimɓe ne nanggui hen ha tiiɗi nde wanno ceerno men saaha fof ene namdo ɗo golle ɗe tolni omo waɗi hen duwaw on duwaw makko ne joguiti golle ɗe hay soko seeɗa woni e janggude jiyata ko résultat ji ene jalta hen ko ɓoyani ko tan galle ceerno Khalil ɗo en jii reftiɓe ɓe yettode wodni Allah tongama e duɗe jeeɗiɗi so weeli Allah inchallahu taala ma wuuro ngo tongo hen duɗe baɗɗe tolnoji so Allah jaaɓi beele résultat ji mbawa yaltude gandirta ko gondinagol Allah e gondinade jiyaɗo Allah e barke ceerno nde yimɓeɓe gaynata wadde ɗum Allah waɗi kawrodinal ceernajo addani en goɗɗo heblo ɗum waɗi ene jorta so iwama ɗo ɗen noon duɗe jeeɗiɗi e duɗe men ɓunndu e lowru e ferlo hankkadi hunde nde ɓeydoto ko sembude e hesɗidde e ɓeydade yarude yeeso saabu yimɓeɓe peɗɗitima no feewi e heblo he guila e namde e jaabuji pamata faamu o ɓeydima weltare nde ɓeydima softede nde ɓeydima himme o ɓeydima barke o ɓeydima eɗen gandi so iwama ɗo inchallahu taala oɗo 2023 so Allah jaaɓi ko duƴƴal manggal jogo sarade aduna inchallahu isaradullah ñannen Yaya Alpha Pam joofima ɗum e réseaux sociaux sembe gonɗo ɗo o to banggue pulago ngo yimɓe mbattuɗo haqqille ɗum noon ñande fof ne ɓeyɗo hisɗidde wadde oɗo 2023 inchallahu taala ñagotoɗen yimɓeɓe moni fof kala ɗo ɓesgu mum woni yo ɓatto duɗɗe ɗe ko hebla ɗo koko mawni ne wawa reftade hen ne yaaji balɗe jeeɗiɗi wona waktuji jeeɗiɗi te balɗe jeeɗiɗi subaka kikiɗe te hebloɓe ɗum ɓe ko hewɓe tep te ɗoɓe guittata ɗo kadi ne heewi tep ƴettode wodni Allah ɗum waɗi eɗen jettiri ɗum Allah eɗen ñaagui Allah subahanahu wa taala e barkeji mabɓe nde Allah sellinta sembina ɓeydana en yaajede nde Allah sellinta sembina ɓeydana en yaajede kadi ko occasion min ciftina Elhaji Abou Ndiaye DG mo ganduɗa ko kañum jooɗaniɗo fondation ceerno Walle amin ɓeydo halfinde fondation ko e men noon mbiyami ko e men ko hen o jeeya kam Elhaji Abou Ndiaye ala ko waɗata ɗo ko jeeyaka hen ala ko watte ɗo ko dillani hen wadde ko siftindemo ko e men eɗen ɓeydi jogade pellital gandal ngal heeɓima hebloji mbaɗama karallagal ngal dañima e jo Allah e wonde moƴƴa nde kaw Abdoulaye Gounass kadi ɓeydoto yeeƴade en omo hen o woni nde Allah newnanta en ngoɗo felo ngal ɗo duƴƴal kadi ɓeydo yarude yeeso ɓeydo sembude eɗen ñaagui julɓe fof duwaw e barke ceerno beele ɗeɗo golle ɓeydo yarude yeeso min jetti on noon onon arɓe tawtorede ɓe fof e min jaafno noon ɗo heblo ngo waɗa ɗo e mawɓe men seere men waɓɓe hebloɓe ha eɓe min ndendi e golle coccodiral heblo he neɗɗo wona no wini wayi mataw kono Allah tagui ɗum ni wasata cugge walla cagge so woodi hen yo Allah yaafo en julɓe kadi jaafo en kadi ɓe ndenduɗen golle ɗe jaafo en minen komin mamuɓe tan surtout to banggue minen koye amen kono min beltima no feewi gandodiral heɓama gandal heɓama kumpital heɓama en jetti bandiraɓe jagguɓe hen ɓe foof ha tengti e leegal nere jaɓɓogol ngol e dusgol ngol e wondinade nde e bismogol ngol emin mbiya ɓe jarama julɓe foof jarama kono eɗen ɓeydo yettude ceerno gaga gandal makko ngal o rokkata en ngal o etta ngaalu makko
e temps makko eɗen nganndi no wayi jindude fofof kadi o waɗa heen ñannden nde o yehi ɗo e Tamba e yamirore ceerno mi sikki jaagol ngol artugol ngol fof wonaani waktuuji tati sababu nde wattude haqqille tigi rigui ko watte ɗo ko e jogade hen haaju tigi rigui andude ceerno no wayi yidde yo ɗum yaaru yeeso ni ceerno yo Allah yo moƴƴere en jetti fofof saɗa Amadou Baylo Sy min ceerta e yettudema wallahi gila golle puɗɗi eɗen gandi o ɗanaki ɓoyngol jongol jamma e ñalawma subaka kikiɗe e juɓɓude ndi ko noonne kadi Amadou Ba e gomo équipe o foof gomo jangde fedde andudinema dendagal onon foof e joguinoɓe juɓɓude ndi onon foof on jettama on jarnama en mbiya ko dilla hen ko yo Allah wattu ɗum barke saabu daraja rasul sallah sallam yo Allah wat ɗum barke heblogo yo Allah wat hen barke yo Allah hokku en naftorade naftinde ɗum julɓe saabu barke Cheikh Tidiane e Cheikh Tidiane jaafoɗon noon so haala juuti ñawat assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh fof min ñaaguima du'a o yafuye ƴettude konngol e jeese ceere men ɓe sikki ala oɗo ñalawma en gona hen haaloɓe gonten hen ko heɗotoɓe saabu ko ñalawma mawɗo ñalawma kadi mawɗo e nder meɗen en jetti Amadou Tidiane Kassé o haali e inde pelle ɗe fof o haali e inde goomu jangde e inde fedde andu diine ma ɗum tagui eɗen sohlano boom ko eɗen gara haalde hen ko haali ko tan eɗen mbawi tongade hen en jettimo e daɓɓiɗinogol e sifano haalde ni fof laaɓi famnima jettor keeriɗo fewde e ceerno men ceerno Mahamadou Dialal eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala yo Allah junno gurdam makko saabu so gurdam makko juuti ko ɗum nafoore dendagal julɓe ha tengti e bandiraɓe fulɓe raɓiɗina tan ko ngol ɗo woni kolol jeeɗiɓol walla laawol jeeɗiɓol ko fedde andu diine ma ina wadda e ceerno Mahamadou Dialaluddin heblo wowno wadde ko e nder diwan ɓundu kanko immotono ga o yaha o tawe toon bandiraɓe men ɓe o wadda e mabɓe lulde balɗe tati nayyi so heewi jeegom hikka o sabu yiɗandemo julɓe nafoore nde e yidde hunde nde fof nde wonno ko wootere ɓeydo yiitodirde ɓeydo andodirde ɓeydo kadi wawede nafodirde kamɓe arɓe ɓe naftoro ko woni ga ko kamɓe tawaɓe ɓe naftoro ko woni toon ko miijo makko addi yo lulde nde waɗe ɗo e Madina Gounass beele enen fof ndenden mbawen ƴogde ko ƴogete hen ko sabu eɗen gandi ko nafoore ɓolde woni hen kanko omo wawno yaade hitande fof o yahatno ko goto walla ɗiɗo kono en jii e ngol ɗo laawol fodde yimɓe yonɓe ngari goto fof woodi ko waɗi hen ko jiida e ko goɗɗo waɗanno ko ndeke ɗum ɗo tan ene wona yeru ko addanno ceernajo o leƴƴade walla miijade yo yimɓe fof ngar ndenden ga gonen hunde wotere gueɗel gongel ngel ko ha yimɓeɓe ɓeydo andodirde saabu mbiɗa sikki hande o goomu jangde andi holko woni fedde andu diine ma fedde andu diine ma andi hol wonɓe goomu jangde jokkodiral laamgal kadi jotodiral moƴƴal belgal sañima e nder ndeɗote yontere ndeke ɗum ɗo kadi ko e gartam ko ñalawma o waɗira walla ko lulde nde waɗirano ngol ɗo kowolol jeeɗiɓol noon e ngol serti e laabi keddiɗi ɗi e fannuji ɗi fof hono ko kalmi ɗo ko yawti ko ene ɓuuri hen tengtude ngal ɓete daawal sabu wonde daawal gandal daawal diine daawal humpito daawal fahamu ginnirɗen ɗum mo ganduɗa so tawi inde makko haalama yimɓe fof enen gandi holko waɗi e nder l'islam kono holko waɗi e ngalɗote dental ko faati e gandal e ko abbiti hen ɗum woni ngol ɗo kolol innira ceerno Amadou Tidiane Fass mo Gounass walla mbiyen ceerno Amadou Tidiane Ba mo Fass Gounass yo Allah yomo moƴƴere enen fof eɗen gandi ceerno Amadou Tidiane Ba Fass holko waɗi e ngalɗote dental ko yowiti e gandal e ko abbiti e ɗum enen fof eɗen gandi ngalɗo dental hande dendagal farnorɓe men walla ɓe ñantortoɗen walla ɓe cuɗortoɗen to banggue gandal kamɓe fof sen mbawi wi sen kuuli wiide kamɓe fof ko ɓuuri en hewde kam nokkiɗo makko ɗo gandal ndeke ɗen mbawi wiide hande ko kanko woni lampa mawka jaynika e nder dental he ko yowiti e gandal ɗum noon innirademo lulde gandal wona hunde wiyetede fotani wonde wadde hunde fonde wonde eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala saabu barke makko ko daña hen e ndeɗote yontere e gandal fof yata ɗum arde ko naftude leñol ngol fof yata ɗum arde ko naftude julɓe fof lunde duumima fodde yontere
Allah newni fodde capantati e jeegomo innama ade tawama nden lulde hen fodde yimɓe nogas e ɗiɗo ko arɓe e inde fedde andu diine ma ko heddi ko bandiraɓe men goomu jangde enen fof jantodiri ngoni hen hayso tawi doggol ngol ko windano ko yehino ha woni fodde yimɓe capannayo ma taw no adunaji ɗi mbayi ni gantuji e haljoji woni hen ɓe keɓani arde kono ko ari ɗo ko ina yona alhamdulillahi rabbil alamin sabu eɗen gandi wonko heɓa kadi wonko faama so tawi noon ko holi fedde andu diine ma en jañnota ko hen en jurnota ko hen sabu wonɓe ɗo ɓe fof enen gandi ɗum fedde andu diine ma ko fedde daride hono no pelle keddiɗe darri ni woni momtude human binnago e yamirode ceerno mi jubba seeɗa tan eno ɗum ardi nde tawno taarih ene yaawi majjude walla sahaaji ene yaawi majjinede ko ɗum saabi kala nde dokkami micro tan mbeɗa heewi ruttade e holno ɗum ardi beele ɗum wawa heddade hakkillaji yimɓe e janggo e jaam tawa wona hunde majjore walla mayore e nder noppi yimɓeɓe miijo mum aɗango ko mino e musidɗam Alaji Abou Ndiaye laawol ɗanngal heɓi min on sahaa ceerno men ene ɗanni min pewji ɗanngal jokkere en ɗam kanko won musidɓe ɓe o yinno jokkoyde en ɗam o ɗaɓɓiri en yo en ɗoftuma e gollude laawol nden jaaɗen puɗɗorɗen Aynamari Ɓundu jaaɗen Ɗaharatu jaaɗen Kooli Lowre jaaɗen wuro Gueɗa wuro Mbulel garɗen ha Bonji Waali ko ɗon miijo ngo mbawɗen wiide ngo jibina tawɗen ɗon fedde jaalinde fedde jangguinore ko ganduɗa ɗum ɗon yaadani e ko jeheten ko jewte gooɓe jiile hakkude men e mabɓe joli e ɓesgu wonnongu ɗon ngu wadde fedde ɓe guinnir ɗum Alaji Abou Ndiaye nden ɓe jokkodiri e makko caggal en garti o hollitiɓe wonde omo yaadi e fedde nde kono inde nde yo rokke ceerno men ceerno Jalaluddin ko on lebdi hen ko on handi ɗum e nder ngal ɗon daawal ene ƴoowe woni wonani Allah waɗi musidɗo men Mamoudou Deysa Dia omo jogino duɗal omo jangguina o ɗaɓɓiri fedde men ne wiye tabital pulagu e gardugol Alaji Abou Ndiaye yo rokkuɓe seydan faaguji e nden fedde jaaɗen toon ko en sete jonɗo nde deftuɗen ɗon gartuɗen ɗum kadi wonani bonjinaɓe ɓeydade softude e yidde sabu ko dillere wannon toon nde kadi rokkiɓe ɓeydade wurnude miijo mabɓe ngo ɓe jokkodiri e Alaji Abou holliɓe laawol ɓe jokkodiri e ceerno men ceerno Jalaluddin e ballal Alaji Abou Ndiaye e ballal musidɗo men ne wiye Djiby Ba ene jeeya Cawlol ko on wonno bom ɓurɗnoɗo wawde darade ha ɗeɗo golle mbawi darade toon e raɓɓiɗinade on tuma enen eɗen jooɗi to wiyete Aynamari Ɓundu eɗen golla toon eɗen golli toon golle leñol ngol eɗen golla toon golle koye meɗen ceerno men ceerno Jalaluddin o noddi en wonde yo en jaa Bonji eɓe jiiɗi darnude fedde mballodiren e mabɓe fedde nde ha daro on saha nodɗen musidɗo men Ibrahima Oumar Sall to Gurel Gueɗa kawroyɗen e makko toon e raɓɓiɗinade e tonggol mbadden e mabɓe toon batu piɓodirɗen e mabɓe yoɓe darnu fedde taw ko adi duɗal ɓe darni fedde nde gardirɗen e mabɓe kadi kala pelliɗɗo jeeyde e ndega fedde ko ma yalta e nde to fedde mbiɗa siftoro mbaɗɗen hen kuulal ene wiye ɓoccode e kaaƴe pijjata firti ko kala pelliɗɗo jeeyde ga jeeyetake to kala pelliɗɗo jeeyde to jeeyetake ga gadiiɗo yaltude baara jaagal wi yalti nde to fedde ko on mawɗo debbo gardinoɗo nde to fedde ne wiye Haaji Wan ne gasa taw won anduɓe mo ɗo hande omo tawe Ɗaharatu kanko wonno gardinoɗo nde to fedde o dimisoni toon o wi o woppi nde to fedde o arti min gardimo ndega fedde e raɓiɗinade ɓe jooɗi fodde daawal lebbi ɗiɗi eɓe piya eɓe kalda eɓe mbaɗa batuji duttirɗen toon kadi e ballal musidɗo men enen Ibrahima Oumar Sall wondude musidɗo men ne wonno radio Ganankumme mi yejiti nde boobo gendi Ablaye Daouda Ibrahima Souleymane Daouda Diallo nden woni nde darnuɗen duɗal ngal tawi en mbaɗino ɗaɓɓande e Ibrahima Oumar Sall yo ƴowan en jangguinowo o suuɓi e jangguinoɓe ɓe sabital pulago rokkuno seedan faaguji e ñalawma Mamoudou Deyse musidɗo ne wiye sewde pular Alassane Diallo mi sikki walla Ba Alassane Dia on ari jangguini duɗal ngal fodde daawal lebbi tati walla lebbi ɗiɗi pawɗi seeɗa duɗal ngal darti ngal maayi dartini ngal caɗele ɓeyti ŋuttu heewi
kamɓe darnoɓe duɗal ngal ɓe dañi caɗele hakkude maɓɓe e hoddiɓe maɓɓe min mbino on mbawa min mbino on wonata musidɗo goto ne wiye Adama Demba Ba hande omo tawi leydi France o noddimi o wi kam minen duɗal amen maayi te min dañi hen gacce hay goto amen suusa yaltude holno min mbaɗata mbimi ɓe nodde ceerno Jalaluddin kollitonmo no ɗum wayni nden kanko Adama dokkumomi numéro o noddi ceerno wimo bisimilla mi nani o woyti on noon o haali hen haaluji jurminiɗi ceerno wimo mi nani caggal ɗum ceerno namditi kam holno ɗum waɗante mbimi mi anda Allah waɗi fedde men goomu jangde haaltede ɗo nde eɗen joguino batu galle Amady Diane Kassé en mbiɗa siftoro ko e haaran wonno somi yejitani yimɓe fof ndendi toon nden toɓɓere ari toon min on bato jeeyami koye arɓe sakket mi tawaka bato woyɗo fuɗɗode mum kawrumi tan ko jiiloɗen jahowo bonji ene janguinoyo toon no wano fof koye on bato toɗɗaɗen yo en jaa janguinoyen duɗal bonji e yamirode ceerno Allah waɗi goomu jangde e on tuma mawɗo Alaji Abdoulaye walla Ndiaye won ballal wallinno fedde nde ɓe guitti hen ujunnaje 4 mbuɗu wonde yomi wallitoro paas ko nde woni jaaɗen bonji puɗɗiɗen toon windande ko ñande 5 janvier 2013 ko ñande hen puɗɗen jangguinde e ngal ɗon je duɗal ɗon ɗo bonji waali en joguima ngal fodde hitande on saaha pelliɗɗen noon wadde weejo saabu ko tawɗen toon ko hunde hulɓinide hunde hamde a daroto aɗa jangguina e nder duɗal he neɗɗo ara ha yettoma wima so wona taw ko a hulani ko bandiyagal tan gonɗon waɗi ɗum ɗo ko fijirde ko kecce ara ha yettoma goɗɗo ara molto e almudo ma adda namdal taw addiri namdal ngal tan ko ha yuuma beele jana walla daña toon gacce jalta koye oɗo kaya mbeya janguinɗen fodde dawal hitande e barke Allah e barke ceerno Allah reeni ha wone daña hen ɗaɓɓirɗen noon ɗum ɗo sabu montande en ɗe to caɗele beele en mbawa wadde feere ha ceerno ara yiya golle ɗe ɗum woni ñaaguiɗen no dumi ceerno men ceerno Jalaluddin mbeɗo yiiɗi ngara ga jiya ko watte ko jaabol makko hen ko min de mboɗo yiiɗi yaade te hakkillam ne hen kono mi wawa huccidde ceerno mi wayno ɗum min mbi minen emin mbawi waynade ma ceerno mino e musidɗo Djiby Ba min jokkodiri e ceerno e raɓɓiɗinade ceerno yamiri ñande hen kadi ɓeydimi dañde coftal e weltare saabu yamirore nde ko ceerno Saraji an noddimi téléphone o wi kam ndami rokkuma ceerno min e ceerno kaldi laɓɓitinan momi fof no yaari ha ko daña hen ko o heɓɓiti o wi so on tuma yonti ciftinen hayso koye ɗanngal min goni mami yamir ceerno Jalaluddin ara hawra hen ko ɗum woni ɓe ngari ɓe kawrtoon e ardude musidɗo men Alaji Abou Ndiaye yewtere nde waɗa refto ngo waɗa e ballal jayde nde e ballal communication ɗum bayyina aduna o fof tini ɗum yi ɗum yooɗa ɗum hankati wonti hemnam fuɗɗi hankati eɗen duɗe ene yaha ha fuɗɗi wonde hedde duɗe 7 min garti ɗo min e musidɗam Cheikh Oumar Diop min gari salminde ceerno Jalaluɗo bureau Abou Ndiaye woni hande Daka FM ɗo emin jewtide e ko ɗum hamin garti e inde nde kanko ceerno men ceerno Jalaluddin o wi kam nde ɗo inde de jimmi ko de changé inde yiɗɓe ceerno Jalaluddin mbaɗen feere mbaylen ɗum mbi ceerno minen noon emin nderɗi innirde mo wi ala hunde wane ni hewde nafoore e hewde fayida innirtake neɗɗo sabu so innirama neɗɗo ma won ponnoɗo jeeyede hen sabu wasde mo yidde neɗɗo o wasa jeeyede no wasa dañde ko dañata hen ko min paami miijo ngo e ɗon e jonde he mbimomi aha min de mbi jogui miijo min ginniranima an kono min ginnira gollal ma o wi ɗum no woni so min mbiya fedde nde andu diine ma min ginnira deftere ma andu diine ma e raɓɓiɗinade ko ni woni no miijo ngo ari watta fedde andu diine ma caggal ɗum batu jooɗoya Sinthiou Dialiguel yiilirde darna woni ndewmi takel ha o saaha ɗo gonɗen ɗo mi wawa qimade hande no foti yimɓe jiiɗi dolan diine ma ara toon mi wawa haalde no foti yimɓe hande coyni e fedde an diine ma yetto toon saabu fayida muɗum e jaajgol mum wadde en mbawi wiide ɗum ɗo fof ko fuɗɗi ko fuɗɗori ko yimɓe 50 e jeeyo hande o ene yaha e fodde yimɓe ujunnaje ko barke Allah e barke ceerno e duwaw mum yettin ɗum ɗo ɗum noon eɗen jetta dendagal bandiraɓe jaggunoɓe hen eɗen jetta foof ko jubbande tan so tawi weeli alhamdulillah so wonno way jaafoɗon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Diane Kassé kanko woni hoorejo men enen goomu jangde ko hen jeeɗen saɗa waɗi si haali e inde fedde andu diina ma no wirini enen fof ko goomu jangde ko fedde andu diina ma wadde so goto maɓɓe haali tan
e jarani ko enen kala en beltima tan en mbi hoɓɓe kadi bisimilla mabɓe e nokkuji mabɓe en jetti ceerno bandiraɓe mbirni sabu so tawi en mbawi dañde ko wayni ko ballal makko tinnare makko yidde makko e men ɗo aɗa tolninimo ɗo to banggue gandal wawde jippinde martaba makko haw wawa yaadude e men wawa wosnodirde e men gandal ko yidde makko e men saabi ɗum wadde ceerno yo Allah sellin doole min beltima no feewi junta konngol yo Allah rokken kadi wawde wattude ni laabi kewɗi taw kadi ko limlimtinde sen mbaɗi ɗum kadi wona nafoore ndi ganduɗa bandiraɓe julɓe en mbawa ɗum naftorade ko heddi ko gartanmi ko président Kassé ñaagui ko ɗum kam ko hen tan gonɗen no wiiri ni en mbawa darnade goɗɗum ballen goɗɗum goppen ɗemgal pular saabu gurdam men fof ko ɗemgal ngal ko pular ko ɗum waɗi en guirrima guila e ñanden to weenu bosoyaɓe ɗo sibabude yidde wallidde fedde andu diine ma e yidde wurnude jangde pular nde saabu hunde fuɗɗi ɗo so maayi tan goɗɗum so yenaki noon jogori wayoyde ɓayde gueɗe ɗe puɗɗori ko bonji dilal bonji maayi fondation ceerno Wolle Ndiaye e gardogol kaw Alaji Abdoulahi Wolle Ndiaye min ƴettiti duɗal ngal taw ko kaddi gurdam aduna woni duɗal ngal fondation jogoto jangguinowo ɗo no jogoto kaɓirɗe jangde nde e kala ko ɗum namdi so hawre welde jomiraɗo ɗum kadi continue ha joni sikki o saaha ɓe goni koye caaliki alluwal ngal fewnama gasi so gasi tan on saaha so tawi hoorejo neldiɓe jangguinowo golle puɗɗo so Allah jaaɓi donc en goppani ɗum ɗo e Medina Gounass kadi Amadou Tidiane Kassé nde kaw ari nde omo jeeya e adiɓe nadde galle o omo jeeya eɓe gadimi noddude yo ar salmina kaw taw sababu mum ko ɗum Allah waɗi kadi o haaldi e kaw o haalnima kadi programme jangde pular nde eɗen ɗaminima juuɗe fondation o yantu hen so Allah jaaɓi donc ɗum nana e miijoji men e golle men eɗen ñaago Allah yo Allah yettimi bandiraɓe Allah jarama on jarama ceerno to Jees men ɗo woni ceerno Jalaluddin Ba en calmini dendagal sernaɓe o wondi kono noon ne calminirten hoorejo goomu jangde e hoorejo goomu fedde andu diine ma en calmini bandiraɓe men ummiɓe e diwanuji Fuuta ɗi enen ngari ngam jaɓɓade ngoɗo heblo ngo ganduɗa kadi ko lowdi mum ko partam lamiri e gardugol kadi ceerno men ceerno Jalaluddin Ba en calmini dendagal wonɓe ɗo e wuuro ngo guila e jaatigueɓe mabɓe ha e wallodiraɓe e golle ɓe ha e dendagal arɓe noditade e potital oɗo aadi nde sikki ala kadi ko en junata ko hen feewi tawno ko jangde e janginde woni sababu jonde men ɗo henna jinmi tan artude koye ha hande ko caggal jettoru tiisɗo faade ceerno Jalal e darde muɗum ɗum noon ko gila hanki wona hande kadi ko jaɓɓal walla ko darde makko nde ganduɗa fof ene kumbiti ene gandiri noon saabu koko feeñi koko waɗa yiya e yimɓe kadi naftori ndeke noon enen kunuɗe men ɗe mbawa yettude e fodde makko e darde makko e pular e saabu hande o to banggue diine o wawde famede e pular taw rewni ɗum ko e bindol pular ɗum ko yeru tengtuɗo e nder windiyankoɓe hayso tawi won adiɓe mumen walla wonɓe on fannu kanko ko neɗɗo mo ganduɗa ko joom yeru laftuɗo e nder hen sabune saktade e naftorede yimɓe windere nde eto banggue fannu diine o e so ɗum ɓenni jimni wasiyade walla wagginde bandiraɓe enen ɓe ganduɗa enen jeeya ɗiɗo e hebloji ko adi foof eɗen poti tinnade no feewi e ha tengti enen wonɓe ɗo e nder Madina Gounass to banggue jangde nde ganduɗa hande ene fucciti banggue goto foof ene dirana ɗum ene huccana ɗum enen ɓe ganduɗa Allah ene waɗi en ko enen goni ardiɓe golle ɗe ko enen goni wallitoɓe mbiyen enen goni jangguinoɓe eɗen poti tinnade koye meɗen kadi ɓeyten koye meɗen ganden wonto tolle meɗen tolni ɗo ganduɗa eɗen poti e koye meɗen jogade kiram mawɗam e nder koye meɗen e wawde ruttitade e nder gueɗe meɗen mbawen janggude e ko jangguɗen ko ɓeyden kadi ganduɗa hoorema wittude ɗum e wiñade ɗum ha keɓen kaddi gondi e nder hen ndi sen ƴeewi to banggue tolnoji men ɗi enen jangguinoɓe ewa so tawi ko gonga kaleten e pular ne wiya cukuñagal nene mataw ko ɓiɓɓe yimo poti haaldude ɗum yen gandu enen jangguinoɓe e tolnoji men ɗi eɗen poti tinnade tigui rigui e ɗi ɓamto ɗum noon ko janguen taw ko adi ne jangueten janguinen ko adi ne janguinten janguen taw saabu ko wiyete ko e heblo dawe muɗum walla kañum tugni ko e jangde saabu to banggue heblo
enen sifa mo mbatteno alay sago mbayliten ɗum ewa pour ha wawa yaadire e jubbude ko wiyete heblo ko ewa heblo ko jiiten ko hunde nde ganduɗa ko hunde tinde nde ganduɗa kadi en foti teskenede to banggue keɓe muɗum ndeke noon foti ko joguiɗon jubbude nde ganduɗa to banggue jangde nde ko eɗen janga eɗen ɓeta eɗen janga eɗen ɓeta eɗen janga eɗen ɓeta ha yetto nokku mo ganduɗa so tawi jojjidi e heble on saaha ɓen jangguɓe ha keptina on fannu on saaha keble ɗum ɗon noon hollata so tawi yonti eɗen mbaɗa hebloji hono ɗiɗo hebloji wona kadi garɗo foof mbiyan windo yo windo e naata e heblo alay sago changen jaɓɓal holko won censure jaɓɓal ko so tawi en jangguini ha yettima nokku ɓen ɓe cuɓiɗan walla ɓen yiɗɓe suɓede eko yowiti e heblo ngo kamɓe aɓe poti waɗanede ɓeto ngo ganduɗa taw ko tugnorgal ngal ganduɗa ina teske beele ɓeɗo jettima e keeɓe wawde nadde e heblo ngo walla ɓe keɓani keeɓe wawde nadde e heblo ngo so tawi ɓeto ngoɗo totti mo woni e mabɓe walla yoga e mabɓe wawɓe hebde toɓɓe bawɗe nannudeɓe e nder heblo ngo e on saaha ɓe gande ɓeɗo kam ko tinnare mumen e darde muɗum e jangde men totti mumen heblo totti men ewa tolno e keeɓe e wawde nadde e heblo ngo on saaha kala mo yettaki ɗon anda wona añanede wona he hunde ko kattanɗe mum e jangde muɗum yettaki ɗon ngana sanga so en mbaɗi ɗum heblo ngo e hoore muɗum heblo ngo e hoore so yi ha yettima daawal ha yettima nokku to banggue ɓeto kadi ɓeto wattindigo en foti waɗede to banggue heblo ngo e hoore muɗum beele andinde ɓeɗo heblaɓe kañumen koye muɗumen paami tigui rigui lowdi hebdo ngo kutorima ɗum tabitini ɗum ngam jojjidde kadi e seedan faaguji batteɗi seedan faaguji koye muɗumen eɗen poti teskade wona neɗɗo foof walla mo ganduɗa hoore ma en garɗo tan tawtora hayso tawi janggani yo totte seedan faagu bandiraɓe so tawi eɗen jiiɗi golle ɗe ɗe ñiiɓa e ko gonɗen waɗa ko duumo tawa gandal ngal kadi ene hooɗi e koye he kadi alay sago e nder heblo ngo e hoore muɗum hono no jangde nde waɗira ha yetti to banggue ƴewdel to banggue naatgol hebloto to banggue kadi hokkirgol kadi seedan faaguji ɗe e hoore muɗum so yettima on nokku kadi ɓen fotɓe hokkede seedan faaguji a poti ɓetede ɓeto wattindigo ngo ganduɗa taw ene tugna e sifa mo ganduɗa so tawi jomum heeɓi ɗe toɓɓe ene foti handude e seedan faago tigui rigui ewa taw ɓe jettaki ɓeɗon ɓe kadi en jogo seedan faago siforigo hono dani walla ni tawa potani hebde seedan faagoji so tawi noon en poti hebde kadi seedan faagoji ɗe en poti serdede ha ande ɓeɗo ko yettiɓe fandarde tigui rigui eɓe fandiɓe fandare nde ɗum noon ɗeɗo gueɗe foof ko poɗɗe toppitede ɗum noon ko onon ardiɓe ɓe ganduɗa ɗeɗo gueɗe enen layna ɗum enen jiiɗi jangde de ganduɗa hoorema duumo e sifa joɗɗo alay saago ma tottoɗum ɗeɗo gueɗe ɗum noon ma taw en jurnimi no fewi en jarlo tan oɗon jaafo so tawi haala ka ñawi ɗum noon so tawi fewi kadi ummi ko tabaraka wa taala noon calminama on juurama on jettama kadi no hanniri assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno sahsiraji diini nde nawanimo ceerno adama ñang to abi samona o wi mbiya ceerno adama yo jangginanam yo nehanam oɗo ko ceerno zamanu mum o wi o jangginana kam nehana kam o ko ceerno zamanu mum yettore woddani Allah laaɓi somi yeggitani o lenno ko ceerno abdourahmane Mbo ko nawno o ceerno jalaluddin alhamdulillah rabbil alamin en keeɓi ko jettirɗen Allah sahsiraji ɗini kanko konngol makko awdi makko firata so haali way kono awdi ni kala nde ndiyam toɓi ganden ɗum koko fuɗata fuɗi noon ha waɗi cammeje ha yettima an kadi eɗen ni naftoro yo Allah jundu gurnameje moon alhamdulillah rabbil alamin mbiyami on tan ko yon ɓeydi tinnade hirjinde so ha hankadi jubbol lamminima fulɓe ne mbi so tawi jubbol lamminima kala nde pinɗa suba ko momagol nebam ha ngol yooɗa cancagol walla moragol ngol ɓeyda yodde sahsiraji dini yettore woddani Allah ko kanko woni jubbol men e kala ko iwi e makko haɗo yehete ha darga daro tinnoɗen hen no fewi Allah wallu assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh eɗen calmina bandiraɓe tawaɓe ɗo ɓe foof ene wayno mataw kala ko fonno haalede bandiraɓe adiɓe haalde ɓe kaali konngol men wonata tan ko yettude Allah
tawde Allah newnani en tawtorede ngoɗo heblo ganduɗa kañum woni sababu jonde meɗen ɗo hande taw yuɓɓinanno ɗum ko ceerno men ceerno Jalaluddin no wowi waddude e fedde andudine ma e kala hitande taw no waɗanno e nokkuji certuɗi e ngolɗo lawol mataw waɗama ɗo e Madina Gounass enen ɓeɗo foof Allah rokki en fartangi wawde tawtorede on fayida coomiɗo hen o e wadde wodan en tan ko yettude Allah ɗum waɗi enen en mbawa junnade ɗo ko yettuɗo konngol yettude Allah tan no way fof kam ko heewi heɓama e nder ndeɗo yontere e nder ɗeɗo golle sabu kala dillowo e jangde pular nde en andi wona Madina Gounass tan caɗele to banggue tubnorde ene woodi holko wiyete tubnorde hunde nde ganduɗa walla deftere nde ganduɗa jangguinowo o ene rewa hen ha ara e hitande adunere hitande ɗimmere tateɓere ha jangde kam jofora kono ha o daña hen ko heewi e ko dartanno Allah walli en nden tubnorde nde ganduɗa o ɓooyi sippirde muɗum e duuɓi nden tubnorde feeñiɗo e nder ngoɗo heblo o watti ɗum e juuɗe jangguinoɓe e caggal nde o holliri ɗum o disnodiri e jangguinoɓe ha kamɓe foof ɓe tawi ko adda ɗo ko hunde nde ganduɗa ko wonde fayida hay goto wawa haalde fayidagal muɗum no foti kadi eɗen jorti wona enen tan kutorto ɗum kala ɓe ganduɗa ko joguiɓe hande haaju e jangguinde ɗemgal ngal ma mbaw naftorade nde ɗo tubnorde nde ganduɗa ko ɗo e Madina Gounass woni iwdi mum kadi ko ceerno men oɗo waɗi ɗum eɓe wallodiri ɗum e nder goomu jangde e ko nandi hen e nder tubnorde he e hono no ciforɗen ñanden ni dendagal fannuji ɗi e bawɗi tongude e banggue jangde foof feeñi hen ɗemgal feeñi hen hiisa feeñi hen diina o kam ko kañum woni ngorondi to banggue rendo so wiyama rendo noon ene soomi ko heewi cellal nan toon taaridi nan toon e holno neɗɗo andirta hujjaji mum e nder leydi mum walla ko foti andude hen ha e wertoyde ha e foof no soomi hen fannu goɗɗo ko faati e faggudu ɗum foof kadi feeñi e nder tubnorde he ndeke ndeɗo tubnorde ala ko nde ɗacci hay batte heddi ko enen jangguinoɓe ɓe holno mbawten tabitinirde ɗum so en jeehi mbaɗen feere ha tabitiniren ɗum e nder duuɗe he ko ɗum heddi kono kam e tubnorde nde ala ko nde ɗacci hay batte e feeñi e nder heblo he kadi hirjino holɗum en gandi ndeke jangde nde hande haɗani tan to banggue ɗemgal to taw en gartani e fannuji keddiɗi ɗi haɗani tan e wawde windude bindol cellugol e wawde taro regigo wonko soomi hen ha heewi e banggue jangde he no musidɓe meɗen hono Amadou Ba wonko holliri hen ko heewi e banggue celluka o saabu eɗen gandi nder tubnorde he celluka nani hen kono ko janganɗen ɗo ko foof ko ɓurno tengtude ko holno windande hollirte wona fandare jangguinde en celluka walla jangguinde en arisala o ɗum ene jeeya hen saggidde en woni e dame kono ɓurno tengtude e golle ceerno o ko hollude en holno mbawta tottirde windande nde ɗin teskuyaji foof en keeɓi ɗum ko yettere Allah en gandi ndeke e ɗemgal ngal wonko jangguete hen ko heewi no jangguirte ɗemɗe keddiɗe he ni sinno wona no junnade ni hay to banggue celluka to ene woodi ko woni dow mum ko ganduɗa ko mando wiyete balaga ɗum ɗon so tawi a janggi celluka ha a gayni haala ka holno pamirta coomi ka e haala he on fannu kadi nan toon andude manaji helmere wotere hutoreɗo taw helmere nde ende addi manaji ɗiɗi walla tati ponnoɗi ende dari darde konguɗi hono kaaliɗen ñanden baagal ene fof eɗen gandi baagal ko kutorgal kono so addano helmere baagal o wi omo adda ɗon feññinde holno on yiɗi wadde mo o addanno ɗon ko konguɗi ɗiɗi walla tati ɗum ɗon nan ɗon ɗum koye fannu on jangguete en jii ceekirɗe ɗe manaji muɗum ko jangguete hen ko hono ɗen jeeso noon ene keewi helmere wotere hutore
taw helmere nde ko nde diilande holɗum ko mana o luɓa hutora e fannu he helmere nde woppa ɗon eɗen jiya baylo wonɗo hutorte kono wona neɗɗo baylo o faandi hen o haala sakke o haala labbo hono no jimo o wiiri ɗum mi anda o yaɓɓi o yaɓɓi e baylo sakke safimo o jooɗi e mama labbo e ko fuutoriɗo kelme ɗe kono wona ɓe no yiɗi wiide ɗo haalata jalal mawgal jabbirgal mawgal ngal wakketake dasiraki ɗin sifaji fofof ko e fannuji ɗi ganduɗa ene wawi ɓattinde haala ha yetto e sifa mo ganduɗa no natal ni ha way kono natal walla darna yeeso ma aɗa ƴeewa ni si en garti hen no heewi e jimi he saaha o rokkata en wadde ɗo yeruji mum ko wayno jimi murtoɗo o haalata leydam ɗo haalata maayde kala hen ko yimre nde dari cikkata ka aɗa hucciri hen aɗa ƴeewa Cheikh Oumar Ba ɗo haalata jillam e Europe sa nani ɗum tan cikkata an hoorema ka jaaɗo toon ko toon gurɗa aɗa yiya no ɓe goniri e fofof e hono ɗen gueɗe en mbawa junnaɗo ɗum foof ke fannu ɗemgal he jangguete defte mum ene goodi fofof ko jangguete e fannuji goɗɗi ɗi nan no jangge ga si en janggui celluka ha won e nokku eɗen mbawi kadi natande on fannu ɓeyden ɗum e ko janganɗen ko hirjinde tan wiide ko jangge ene woodi yo yimɓe jokku witto yo ɓeydo tinnade e fofof nato mi raɓɓiɗino tan mi wasi junnade mi dartina e oɗo fannu e ko heddi ko cikkumi en mbawata junnade e oɗo fannu mo kalten ɗo saabu hiiri kadi won fuɗɗiɓe haalde hen ceerno Mamadou Yousouf kono banggue wonde ɗemgal ngal ene wawi janggede ɗum ene wayno seeren men ɓeɗo mawniraɓe men ɓe paami ɗum ko ɓooyi saabu ko heewi e meɗen gila ko e saaha baydeyagal minen e ceerno amen ceerno Baro Sy nde min jangganno e makko nde Mamadou Lamarane no addanno kayeji taw itti ɗum ke Ceerno Tidiane Ɗahiru walla ceerno Belli taw ko alkule ɓe Amadou Hampate Ba adduno waajuji ceerno ene winda hen on no wajitanoma ɓuuri yodde no jogui bindol moƴƴol kono somin timino hen miɗen paama ko pular winda ɗo sa janggui hijjo seeɗa tan ma waw janggude ganda guila nden en paami wonde pular kam ene winde ene jangge mawniraɓe men ɓeɗo guila alkule ɗe jettaki en so tawi ɓe mbaɗino qasidaji arabe ɓe mbaɗanno qasidaji e pular ɓe kutortono ko alkule a jammo deke jangde nde wona ɗum hesti emen jangde pular nde ɗum ari emen ko ɓooyi kadi en tini ɗum andama en wawi wonde ko ɓooyi min hayde min jeehi Fass 85 walla ko adi ɗum seeɗa min tawi kamɓe koyeɓe kutoro alkule keer ko toon fuɗɗi jangguinde men ɗen alkule keer ko adi alkule keer ɗe taw kanko Ceen Jalal ɓe bindino alkule hande sinno wonano ɓeɗon wiyata adlam so adlam no jaɓanteno ko kamɓe ponno jaɓanede saabu kamɓe ɓe mbaɗino alkule ɗe ganduɗa ke lekki tan ɓe guitti ɗum ala ɗo nandi e latin hay batte taw kadi ɓe mbawa famodirde hen kanko e musidɗo goto no wiye yayali minen min puɗɗinoma janggude hen kono alkule ɗe nde wonno eɓe catti seeɗa mi keɓani woɗɗoyde hen kono ɓe bindanno hen letruji e dendagal haajuji mabɓe taw kamɓe pettidi alkule ɗe ko adi alkule kerɗe ɗin bindi ha joni no woodi e mortiɗi deke ko hollirde tan koko ɓooyi daranede no fewi hay oto min tawi omo fewni oto kanko Ceen Jalaɗo ɗo mo windi foof oto taw ken lekki de foof eno windi no yarata ni no ɗum ɗo no wonirta ni foof no sañorto ha wawa yaade foof taw ko bindol to banggue hakkille ko foti tubnade hen winda ɗum foof no wodno ceerno wona ko noon no woodi gila nden gila ɗin duuɓi ɗum foof nan toon Allah walli hande ɗeɗo alkule dille murtuɗo ɗe nde ari ga min gimmi min kooti Fass no dille men e goomu caafal e fof kono taw kanko ko heewi eno golla en mbawa haaldude ɗum ɗo saaha o rokkani ganden tan to imma to ene woɗɗi kadi gollama no feewi kono noon fayida o fof ko enen ɓeɗo jangguinoɓe mbawi feññinde ɗum so tawi en daraki peññinɗe ɗum fayida o wawa feñde
e mataw mi jofna ɗo tan jamma woni ke woɗɗoyde beele woɓɓe kadi mbawa ƴettude konge on jarama min seeran eɗum jolmi ɗo ɓe en jetti Allah kadi no feewi en jetti kadi ceermen Alaji Abou Ndiaye ko kanko humpiti en joni wonde nde ɗo jonde ene jooɗa ɗo en jokkodiri kadi e maire wi en ko janoɗo guesa ceerno ɓandu ndu wona weldu no feewi ɗum saabi mataw mbasɗon heɓdemo kowona ɗum ko o wi o salmini dental ngal foof o yettingal kadi no feewi no ceerno Jalal wiiri ni sinno arino kam yama fodde ko jortono e makko ko fof o wawa yettinde ɗum kowona ɗum ɗon ko yettude Allah tan no feewi no ceerno wiiri ni e fuɗɗode haala makko nde o fuɗɗi yettude dendagal mo Allah hoddiri wawi darade e ɗum ɗo ha ɗum wawi yuɓɓude no ɗum yuɓɓiri ni ɗum kadi o teskima hen kadi ballal maire fodde ko waɗi ko eyyi ko andinde juuɓe ɓe tan oɗo galle mo gonɗen ɗo Darou Nahdoty Cheikh Siraji Dini nde ƴettatamo nde ene waɗamo nde anniyaji ɗi annino hen ɗi fof ñande fof eɗen jiiya Allah ene hoddira enen ɓesgu hande ngu goto meɗen fof ene wooda ko Allah yiɗi ɗum wawa wadde hen ɗum ɗon ɗum saabi oɗo galle walla nde ɗo huɓere darnade ɗo minen nde min ƴetti commune o nde min tawi ko golle ɗe e kanƴe fof eɗe pari ɗe parani ko heewi hen ene heddi taw ganduɗa hoorema bâtiment o wawata hutorede kono hade daka yontude e nder balɗe seeɗa e yamirore maire min daari hen ko wiyete ndiyam e courant e ko faati e kala finition ponnoɗo wadde e bâtiment o min mbaɗi ɗum hen gam fanditade hen gueɗe mbaɗe dani so tawi yontoyi ɗum ɗon taw ene wawa heɓade taw kadi heɓorto ko keɓogol bangol fayide kono no ceerno wiiri ni ɗum saabi eɗen jetta hen maire no feewi e darde makko e yamirore makko kadi yo en daro hen bâtiment o no wawata parirde ko wona ɗum ɗon ko dendagal leegal Madina Gounass wawɓe kadi darade e ɗum ɗo no ceerno wiiri ni kamɓe fof kadi eɓe jette e yettore woddini Allah hono ɗum ɗo ko ɗum ɗo tan woni ko darteten ñande fof e ko wiyete gandal ko nde ɗiɗo hebloji kadi ene ɓeyda yimɓeɓe banggueji fof surtout noon ko musidɓe meɗen ɓe gollitten ɓe ndenduɗen alhaali fof immogol nokkuji goɗɗi gara ha ɗo e wuuro teddungo ngo gam wawde heblede ɗo e ƴettude gandal ngal kadi barkinoro kadi nokku o e ɗum ɗon kam eɗen gandi inchallah taala fodde balɗe ɓe mbaɗi ɗo ɗe kala koɓe keeɓi ɗo kala to ɓe mbawi nawtu ɗum so Allah haaji ma ɓe mbawa naftorade ɗum toon ɓe naftoro ɗum kadi dendagal diwan gonɗo toon o e en jetti seeɗen ɓe no feewi darade e kamɓene wallodirde e mabɓe e ɗeɗo golle e juɓɓiniraɗe dani e ɗeɗo balɗe vraiment min jetti on no feewi allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Madina